les hosere mapindiri jaburu mudum mo ɓoltude ndiyam labɗam hecco fodde mbelde gite hendu fewnduɗo jaɓɓa on ha wuro ngo pamaro amma sembe muɗum fondite be gure mawɗe. En ɗo tawi ha didango woto nder gure fulɓe ha hirnange leydi Cameroun. Nokkure ndi laati nder maral tutawal cembingal anditangal be kawtal leyɗe duniyaru. Tutawal bamon tiggama ha hitande 1393 be Shareyen e mardi finatawa muɗum laati cembiɗɗum. Ha Fumban ha dede laamu maɓɓe ɓe wodi saare laamu maɓɓe Palais Royal Bamun kangal on hoorewal waton ha nder leddi Mbafu. Ɓawo man bo ɓe ngodi hawtirde nde ɓe watta duuɓi ɗiɗi wiyetende ngon kayre bo nde ɗo hawta duniya fu, na Cameroun tan duniya fu nde hawtata. ɓe ɗon mari suudu al'ada maɓɓe sembindundu ɓe nyiɓiri bo dow kuje dabbaji ɗiɗi, ɓe nyiɓiri les mboodi dow bo ngarke. To ɗo ni on to ɓawo man bo ɓe ngodi no bindi maɓɓe ɗi Mbafu dotti en mawɓe maɓɓe ɗo ɓe ɗo luttiri bindi man. Kadi ɗo on kuje 4 hooreje ha ko larani Mbafu bo ko hutinirta. Ɗiɗaɓum ɗo ngon windama ha maral UNESCO. Lamɓe hewɓe ronotiri ha ardungal Fumban daga hitande 2021 Nogas Wabo Mohamed Nabil Forifum Mbombo Njoya kayum roni laamu ngu e al'adaji finatawa maɓɓe ɗo ayne cembiɗɗum. Amma be non fu laamu fulɓe wari soɗotiri e tutawal ngal e kayum bo riskuji finatawa muɗum. To minin bo alhamdulillah min ɗo ha Didango ɗo nder leddi Mbafu arrondissement Koutaba wuro wi'etengo Didango. To ha Didango ɗo lamɗo Musa on arti ardago ha nder wuro Didango en 67 ɓe sendi wuro on ɓe waɗi goɗiɗo Didango en Didango de Didango en lamɗo Musa Didango de Jawro Amadou. To kanko go hosi daga 68 ha waddugo 93 on Allah mayni mo. To ɓi Kokoloñe Buuba hosi ardungal lamɗo Mbafu meti mo amma je gargajiya, amma yake man ɗo gomna waɗayno arrêté. To Didango en arti waɗi arrêté en l'an 2000 Koloñe Buuba bo waɗi arrêté muɗum en 2015 ɗum waɗi arrêté ha waddugo hande min ɗo joɗi normal wala fitina ha nder Didango. To ha nder Didango man geɓe ɗiɗi man to yebre hedi wakkere fattude les lamɗo Rufai on ardi. Jogititgo risku al'adaji e finatawa e non bo soɗotirgo be jonde jam e gendal bongal ɗo tawe nder calɗi cembiɗɗi ko laamiɗo Amadou Rufai watani hakkilo ha Didango. Fulɓe joɗi ha wuro ɗo ɓuri duuɓi 100. Ha min joɗi man ɗo bo ɗabi'a min mayɗo ha hande min ɗo habdanita ɗum sanje. Min ɗo jogi ɗum bo tamme to a laari ko nyiɓaloji amin ni sanjay. Min ɗo jogi ɗum min ɗo kabda bo tele may ma min ɗo habdani hakkunde amin mi hidde ko ɗum jillotira kam. Min ɗo habdani ta ɓe jaftana min ɗabi'aji amin man ɗo ngam lallay to te'otiri ɗum majjan totalement. Amma min ɗo habdani min ɗo mawɓi ɗum ni ha hande kam. Allah andi kadi ko yeso bo waddata. Deidei ko en andi no patɗo ha nder wuro Didango. Ko fulɓe andi ka patɗo ha nder wuro Didango ɗo ha wuro Mboren ha woni fu bo ladde fulɓe may pat woni bo. Alhamdulillah mi yetti Allah masin. Min jogoto bo to Allah hoddiri ha hani kerol balɗe amin kam. Tunde ɗabi'aji men ɗo ni majjata kam inchallah. Ha kilometaji 1200 ko ɓuri nder diwal gongal nokkure wonde laamu ngongu e laawol gotol nder diwal Seɓato Woyla leydi Cameroun. Ɗo tawi laamu Mokolo ɗon bo ɗo tawi tutawal cembingal ngal fulɓe daga hitande 1830 ko joɗinama be arɗo jidda. Njoyigo ronotiri ha ɗo ha yotti laamiɓe bo njoyetato. Wuro ngo laati musamman be lamɓe ɗiɗo ha nder leydi Cameroun. Wakere ɗum laamu Mafa asli en nokkure nde be laamu ƴewnetengu Matakam Fombina e wakere bo laamu fulɓe. Ha ɗo kuuɗe kewɗe ɗo tawi ngam fotnugo finatawa e ferɗo duniyaru jontaru. Laamiɗo Yawba Abdoulaye Murtala laati 14 daga hitande 1991. Min ɗo mari notable en Wataman Sadaki en 34 ha ngal worɓe rewɓe bo ɗo mari 10 ɗo man hande sulanta ha nder jiha laamuji ay man. To bana en mbiman ɗo min ɗon hande walliti gomnati be waɗugo hande suudu ko larani al'ada bana musée
be hande min ɗo mari bibliothèque mari hande deftereji historique min ɗon bo hande format derke en ko larani hande haala informatique oɗo bo min ɗo mari hande suudu man to rawanno bo min moƴƴiti hande suudu ko larani hande wallutugo rewɓe formation ɓe gatta ko larani hande sayugo ñotugo ini ko nandi bani hande hitande fuu bo min ɗon gaɗa julde al'ada ko ɓe mbiyata festival man bo min ɗon gaɗa hande pijirle jour ha nder ko larani aduna min gaɗan camdal pucci min gaɗan hande remise je hande attestation ha yimɓe formaɓe min ɗon hande habda be waltugo hande derke'en man ɓe ko larani hande janguirde. gal wakere laamiɗo jaalige mo ardani matakam fombina heɓaka ha fandu ha laamin ngam soyde wakkati muɗum be non fuu hakkunde laamu matakam fombina e laamu fulɓe ɗum kendal bongal e jonde wonde ha nder gallure mokkolo. hakkunde seɓato woyla e hirnange Cameroun didango e mokkolo ko ngam dayotiral giɗɗe laati goote ngam yaarugo jonde jam yeeso e sembiɗingo kuuɗe fina tawa. komi toroto derraɓeji bandiraɓeji mi yiɗa majjan ngam ñande ɗabi'a majji leñol majjan. mi toro ɓikkoji meɗen no ɓe koppiya ɓe tokkitina deydey kuuɗe ɗe dotti en huwanno nane sekko ko nandi ɓe sekko man ko nandi ɓe ñiɓalo meɗen ko nandi ɓe ɓornude meɗen may ɓe gamalle meɗen an kam ɗabiyaji men mayni deydey ko en asli man asli ɗum samgal pucci meɗen an kam fijirde pucci ko nandi iri may ɗo ni barkallah miɗo tora leñol an fuu ha woni fuu fulɓe ha woni fuu tani ɗum majja tummuɗe meɗen pat ɗum ɗon banno en jogir no waɗa nane man ɓiraɗam meɗen no en ɓirirta gardiyaji amen ni en kam no jogoro durgol meɗen fuu ni en kabdani banni man masallah mi yetti Allah mi yetti on masine. jotta bana minin ha ko tawa ha ɗabiyaji fulɓe nane ma Cheikh Ousmane ɗan fodi mo Allah yerdi ɓe win jange ndure ndeme to ɗabiwa man ngol accay jotta fuu min ɗon mari guese amin min ɗon mari jangirle min ɗon durna man bo to filoɓe bo ɓe Allah hokki dalla bo ɗo fila banno ɗum wiyama ni nonnon on jonde amin man jotta ha ɗo may fuu ɓe ɗon janga ɓe ɗon ndema ɓe ɗon dura ɓe ɗo pila doni on min goni ha jotta may fuu ɗum sanjay. Rufa'u Baba Shuwariya Didango RFI.